Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on ɗaɓe Jaygol Pulaku Tv mi silminaki ɗo moɗon mi hofni on kala hangol ɗon nder duniyaru fulum nder rawo moɗon Adamu Haruna wato nder commentary ji dede ɗi gatton ha nder video ji ɗi min gerwata ha YouTube dede mi laari commentary yimɓe feere ko watta yimɓe ɗiɗo nayo ko tato ɓe mbi ɓe ɗon mari haaje min gaɗana on video dede ko larani lawol ngol goɗɗo tokkata bloquer goɗɗo ha WhatsApp ma bo ya débloquer mo ha WhatsApp ko a yiɗa bloquer himɓe ɗuɗɓe misalu yake feere tawan himɓe ɗo gerɓama kujeji dede ɗi pottanayima amaran haaje bloquer ɓe acca yerɓango kujeji mai ko on ɗon gewtida ko nandi be majum ni hunde feere dalila feere fe'oto warta a yiɗatama yerɓango ɓe message sakkuma ɓe giya en ligne ko nandi be majum amari haaji ha bloquer ɓe en andi duɓe nder meɗen to ummake yake feere bloquugo ɗo sei nasta dow numéro makko ma jeehi ha bloquiragal ton yake feere a tawa bloquer ɗum gal ton aɗa tawa ɗum bloquaki dede no ɓerɗe maɗa yiɗi dalila majum min mbiya cewa min gara min tinda hen tinnore lawol ngol a tokkata a bloquer ko ɗum numéro ji noye giɗɗa nder wakkatire woore e nonnon to wodi numéro a sekata bloquer bo e lawol ngol a tokkata a débloquer ɗum amma hedde ko may do kala ben be abonai fu mi dottoro on dare seragal jungo moron nyamo ha on dari bindi bodeji be vindi zabone misalu banni do on gara on mema do maji bawton memi do maji on dari di ngarti baleji on dari nda kungel fere wadi banta alama lenguru se on mema do magel banni bawton memi do magel se on gara on mema do ngel dodo to don hokkata on kala ne min gerbi video kesol fu on ndarangol be koydum non tan gejjite warugo dede ha alama be ngadi kolel lo misalu like banni se on gara on mema do maji on dari kolel mai warti ble to don hollata on ngadi like non tan gejjite warugo lesdo babal commentary on bindana min commentary dede je beddata an ko jugomin non tan gejjite warugo dede babal e partage go e lien man ma bo on gada sharing majum banni on partage dede ha groupe ji modon ko mi himbe ji modon WhatsApp Facebook e ko nandi be majum ngam yarande man noni to en gari en nasta dede nder WhatsApp meden banni nda WhatsApp meden sen nata do majum banni bawto nati do majum mabitanake en banni to mari haaje yago nasta a bloquer numéro ji ko alara yato wodi numéro ji a bloquer no a débloquer de ko nandi be majum se wara ha alama to bonta ton sera gal jungo mala nyamo do se a mema do majum banni bawto memi do majum mabitanake ma se wara dede ha babal paramètre do ni se anata do majum bawto nati do majum se wara ha lignol arandewa be windi compte do se anata do majum banni bawto nati do majum toujours se wara nasta dede ha lignol gol arandewol habe windi confidentialité se anata do majum banni bawto nati do majum waddanima do dum dede tinnoje feere feere do dum par mi andi on andi dede en medu no ngaden video do kujeji didi par maji se adirto les se to wari dede nda do contact bloquer mi tami alari habe windi contact bloquer alari min be do windani mi okin wala numéro mi bloquer to wodi numéro a bloquer no nombre numéro ji a bloquer mai do atano e windani ma nombre mai do habe windi min okin do to jotta en gado mari haaje bloquer go numéro ji feere se wara mema do contact mai banni misalu banni nda dede habe windi contact bloquer mai do se wara mema do majum banni bawto memi do majum banni dum mabbitantama alari min dede wala numéro mi bloquer to mi mari haaje bloquer go numéro feere jotta se mi wara do seragal jungo nyamo ha alama be holli mi bedda be wadi alama plus be holli be nen gello se mema do majum banni bawto memi do majum du waddante na numéro ji mara di par maji a laran do be windi de nombre contact ji mara alari nda nombre contact ji ando 1720 contact mi mari to be labbita de a sufta de himbe be mari haaje block go jotta en garu misalu min mi dirto tan mi wara mo mi mari haaje fu misalu jotta en garu nda odo do mi din block mo sei mema do numéro mako banni tan to memi do maka alari deja nda kami blocki ga to mi mari haaje beddu goddo sei mi loro mi wara mi mema do man tan banni sei mema do majum bawto memi do majum mi sufta de goddo mi mari haaje misalu en garu mi mari haaje block go odo sei mema do majum kanjuma banni bawto memi do majum ni deja hanko ma mi bloquer mo jotta to mi wurtoto no mi lorto bawo en loro en nasta diga de arande ha nastunoren en bi en ngari nasti do en nasti paramètre en lori en nasti de compte en lori nasti confidentialité to en dirto ke les do ma do ha de contact bloquer alari be kolli en de contact deja e bloquer to noy to mi mari haaje larugo dum moy mi bloquer se a wara mema do majum toujours banni bawto memi do majum alari dum holli nda de himbe be bloquer mai do bello gabon be abdourazak mi tami on dari hambe bloquer to mari haaje débloquer be no watta se wara mema do inde mo ayida débloquer mai do misalo en gadu mi mari haaje débloquer bello gabon do se mara mema do numéro mako banni bawo memi do majum alari be holli mi débloquer bello gabon mai do se mi mema do majum banni tan bawo memi do majum ayidi wadi recherche ay numéro mai ka débloquer jotta se aloro a wara a mema do numéro aka mai mangota misalu banni bawo to memi do maka alari be gaddani mi débloquer ka se mara mema do débloquer mai jotta do de numéro mai do ka débloquer to don lawol de koyngol tinno
jonde mi wari ha mi tindina en min gadino video mai min gadi take dum ha daidai group ji meden je WhatsApp mi tawi bo ha jotta himbe don jamto dum dalila mai do mi wi'a mi wada dum ha YouTube heba daidai kala ne goddo mari haaje majum fu ko da yejjitino dum ha YouTube daidai ko be warobe bawo be tammi taw ko dum ha YouTube amma do mi tammi on pamani sakirabe min do toro on daidai ton don dara video jamin to ndari publicité ha arande ko ha chaka video mai do acce dum sai to dum timmi non to ndara dum ha arande ko chaka acce sai to video mai gol timmi ha ragare magol on tammi larugo be gaddani on publicité ça dépend daidai publicité mai je be gaddanta on ngam video fere tan be do ngara publicité hunde fere acce video mai do sai to dum timmi non mai do min mara avantage ha majum ngam mai do sai on ballito sakirabe mi tammi on pamani on jarama dum der rawo modon Adamu Haruna. Wassalamu alaikum.